ngal ɗo gollal eɗen poti ɗum ɓeydude sembinde sabu koko siftinorta so neɗɗo wone diine muɗum no yahana rewa Allah ina waɗa golle ɗe sabu enen ken ronɓe sabu ceernajo o haali nane neɗɗo o so yeebima jibinama woni jeebiɗo juulata horata sina arta e diine o e dadot ha tiiɗe tan anni e hanti wonde wonta ruttade e goopi waɗannoɗe walla wonta ruttade wasde julde nde kono noddeta ko yo wi ashhadu an la ilaha illallah sabu koko wino noon gila e nder reedu yummum yummuno juulo ene hofo toon no tiggo no tin ɗum ene jooɗino hoyno yummum no juulo tukko e sertinde muɗum jiya cukalel ara leloɗo yummum heɓino tukkade ɗo ɗum fof eɗen jiiya ɗum wadde ngeli photo ɓe ngeli ƴetta photoje yum makko e baba makko banggue dewal Allah wadde mawnaten tan ko eɗen goni islamiyankoɓe heddoto noon ko dewal ngal ma golle tan ma golle ɗe golle e ɗum noon wadde golle ɗeɗo baɗaɗe noddude gando sabu koye anduɓe men koye rabita o jeeya koye anduɓe fuutankoɓe o jeeya wona galle baba makko o ɗum o haali ɗum nane wona to galle baba makko o tan ala o gollu o yaha o jangi o hawa andi o jeeya e anduɓe o jeeya e pelle kadi golloje diine ɗe yontaɓe fulɓe wonɓe nder Sénégal golloɓe diine ɓe ko hen kadi o jeeya wadde son cuuɓima e on ma on dañ hen gueɗe tati ma on dañ hen gueɗal koye mon o jeeya ma on dañ hen gueɗal ko dondo ɗum o suɓa ko e nder galleji majjum ma on dañ gueɗal tataɓal ngal ko gollu ha o woni gando o wiya ko gando wadde son gaddi hono on hay hunde heddaki hanti on golli golle ɗe on pewndi ɗum noon yo Allah rokku en ñimnude ɗum ɗon amma ceerno Abdoulaye ko haali ko to bange garawol falla to bange wittoɓe ene dokkira dalil jokkere enɗam garawol falla taw jiidani ni ko wi ko garawol falla ngol garawol falla ko jokkere enɗam darni garawol falla garata tawa ko liiguewi jibina bukki ɗi ngara itta ɗo bukkol ngol ɗo e ɗiɗo joyi jeegom ndendinaɗi gona e wadde ɗi aɗa ñirtodiɗa aɗa natodira ɗi eɗe natodira ha natta andude hen ummina ngol ga fay ga e natti andu gotol fof naata e gongol ngol haɗum wona tamande doora noon wadde aɗa motta ɗum aɗa yaha e ngol juuto wadde aɗa ene jokko en ɗam yo ɗam juutiyam no yaha ɗum ɗo woni garawol falla ko dalilu toɓɓere mon kami rokkirte yeru en ɗam sa yiɗi jokku en ɗam wanno falla waɗate ni ha jokka en ɗam sabu ittuɗa to jubbande falla ittuɗa jubbande bukki ɗi ndendinɗaɗi ɗon mabuɓe walla mawɓe waɗannoɓe ɗo mi yejjitino konngol ngol gollirɗe no wiyete saɗa golla ɗum ndendinaɗe aɗa jirta ha natta andude hen ummina ngol ñaama walla nano kanƴe fof haɗi natodira gona tamande wotere doora kadi wiide yoɗi mbaɗɗodir gotel fof yo tame gongel ngel gotel fof yo waɗɗo e gongel ngel ha juuto wona garawol wadde ɗo ko yeru baɗɗo fayida ala kulli haal yewtere nde kam yaade artude ne waɗi fayida tan min kam mi jaari on no feewi noon mi weltima on ha ɓendam ndu maayi sababu arde yimɓe tan no dokkuma teddugal ar jooɗogal e ɗum ɗesami tampinde wallahi billahi llahi e ɗum ɗesami tampinde ko noon mbami sinno ko sagam ɗo gardumi fof somi jooɗimi tan mi acce ɗo mi deeƴa ɗon saabu enen fof ndendi poti ko neɗɗo waɗata ko won boom jiyowo ɓaari min ko hooram jiyanmi ko min mi ari e nder ɓurɓe mi sabu kamɓe tampinimi min jeeyaɗo e mon leñolam ngol kala e momo jiimi mbeɗa wawi wonde billahi llahi la ilaha illa hu goto e mon fof ɓurimi min ko ɗum tan calculami fittando meeɗa rokkude min ɓeɗo woni mumen mo ɓurmi ala addani kam ha kinɗe men ɗe mbeɗene haɓa tan e kinɗe men ɗe yoɗe ittu koɗe ɓurtodirta ko itten ko jahaten ko toon ndeɗo toɓɓere na haala ɗum itten ko jahaten toon ko hay goto wawa ɓurde goɗɗo o goto fof darino ko darde muɗum pulagu joguino sebde haqqille ha waɗi ɗeɗo kinde hay leñol gotol nane tan mbeɗa miijo ɗum te mi andano beela ko ɗum tawami ɗo arabeɓe gaddi islam kono fedde e nder mumen hinde daranide tan islam nde no foti tan renade sabu toroɗo so anduno hoore mum no foti renade kala bawɗo renade e nder fulɓe toraɗo ɓuuri fodde renade yettaɗa kenaɗa e Allah e nelaɗo Allah cuɓaɗa mbiyaɗa are daronɗe amen to banggue diine o ƴewtoɗe e diine ɗe ƴeewe woto diine o bonte mais ceerno toroɗo ko rokka ko no mawnugol ngol ganduɗa ina foti siftorde noon ɓe jaɓɓe ma an cuɓima mbima ko an woni toroɗo amen an heede amen e diine woto mawnikino e mabɓe yeɓɓe rokkuɓe gueɗal ganda ɓeɗo ko cuɓima mbinma aɗa male an aljanna paaɗa so tawi a reeni koɓe mbinoma yoɓe desnuma ko pullo tan waɗi ɗum
torodo sapalbe ala torodo jolfube ala torodo serrabe ala ayiyata ton jawande waylube jawande bamrankobe ayiyata goto fof kinde men de ko enen tan jeyi goto fof so ittama don tan goddo duminat so torodo so joni mo do joni lawbe be cehata alluji de dañataaki wadde torodo bura labbo o ne darni mudo dari do yo yimbe gandu dum kono non do yimbe ben jahanno do joni ne keblo kabirde mumen jiilo do kaba ya jihadis tawi waylube tafatano kadi cabbi buli mbawa wadde jihadi so haba yama cawru buldu e wemat dum taki fulbe mbi yo waylube ne darne dokke gedal keeda bangi mumen kono ay askoji di wonko di dillinta tawi ko di o wiidi jokkoji en dam di e kaaloji golwale de do be wiido yo golwale de kaale golle de ay do so tawi awlube no kala den don golle gollobe be beydoto be gollana be beydo yidde nyemtinde pour jihadi o waawa darade wadde goto fof ina jogi gedal e dow rendongo ko totono hay goto burani goddo so natti don wod tan ina wayno rendongo boofat hande so dum haala yama sinno en mbawno famminde aduna o jubbudi meden jubbudi pulaagu en tawat aduna fu enen day dumen sabu artisan ji di goto fof rokkonoma gedal tawi wona hukuma wona laamuji ndendi mbi non ala ko leñol ettuno ndido jubbudi rokki bibbe leñol mudum jango e jam woto en jaa eden ndomoyo maabube walla sakkebe walla eden jiilo yo lawbe wobbe walla eden jiido waylube kaari en walla eden jiido torobe kaari en yo ngar janginana men walla aynaabe kaari en bawa aynude be jangina men gaynako ala taw kala ko cokluden e serrabe eden jogi ha kambe won ko jogi den ko be ngala so jolfubbe jaaden to mumen sa tawi ton gawlo a tawi ton sakke a tawi ton baylo wotampin hoore o yiilo e godduma tawoyta to dum tan be jogi an jawta gadda ceddo wonko darino don jawta gadda jawando haqqille mudum wonko nafanno e rendo go jaha gadda ya maabo jaha gadda ya labbo e gaynako e torodo wadde be ngala dum don ayi en dadi fof en on don bangi kono sina maaya non mayrata kono ni ceernaajo o tengtini ko mbiiden ko eden biya eden jokkire en dam do tajoyten en dam o haali do to ber lattude sabu yewtere makko buri ne welde fof ko islam haalata kono arti ko e der rendo men dum woni conférencier paamawo o ko non wadata yewata golleñol ngol kaldata hono be ngurdi do kambe tawo mbawa haalande islam mabbe dum woni dewle de biyeten eden bada dewle en dam de kanje tan taji en dam sabu ƴeewama tawama leƴƴiɗi kodduɗen ɗi fof enen ɓuri hewde ceerle enen ɓuri hewde ceerle a daro tan ƴewtoɗa wuro hombo diftino kaari yo joomam yaafumi tan wiya jom kaari diftino ɗum hombo wurdi joni ko kaari on mbo wurdi joni hombo diftino kaari hombo wurdi e muɗum kaari ina famɗi diftaɗo tan wone galle ha maayi ɗon yo joom yaafumi wonno ara tan ko wona cuɓodiral koko soɗa coɗodiral tan jinnaɓe coɗi hen tan cokki ɗo yo jokku wona comme no en ɗam ni ngara tawa ɗum taw hawrananima jirwane ma welanima so mawni haqqillo yaaji fuɗɗimo mbiyete jolde walla songade tan haqqille mum yalta hen ha laaɓa ɗum noon wadde ƴoƴen hanti eɗen ƴoƴi ni ko noon mbatten hen goɗɗum ɓeyden no yimɓe heddiɓe mbaɗirsini no nela sallallah alih w sallam hoore mum waɗirni ƴamateɗo o yo namne yo walle hen yo andine mbo ƴamowo ɗum o mbo ƴamoyto o yo andu ɗum yo ƴeew beela ne yiɗi ɗum mballen koye men ɗen ɓurata nder en ɗam ɗam ɓurata tirde enen fof ken gootum hayso wona kam bom yaade nde toroɗon yaham ƴetto e maabo ƴetto e sakke o gaynako ƴetto e cubballo hayso wona noon miijori ɗen kam gaccen tan wiide man ma wona ɓi gawyam ɓi babam tan directement ɓi gorgolam sabu hayde banggue cellal ƴiƴameji wiyama moƴƴani yimɓe ɗi won gandal kalgal yummare amumen jiiduma e baba ndesodira won ñabbuji so ngari kamɓe ɓurata lorade e gueɗe goɗɗe nani toon e gueɗe goɗɗe nani toon yaafo ɗum wassalamu aleykum wa rahmatullah musidɗo Amidou Ly adi namdade innirede Hammadi walla Samba so ɓooyi fuɗɗima mawnude watta wiyede tawde ne joguino inde salto innirede Hammadi wiye yo innire Abdoullahi walla goɗɗum inde ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ene waɗi ko ɓuri moƴƴude khayrul asma ma ubida ɓuri moƴƴude inde koko wayno Abdoullahi en Abdoul Karim en maccuɓe Allah ɗum walla ma humida walla Muhammad sabu hokkede dalil annabi sallallahu alayhi wa sallam kala inniraɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maw tefan ɗum janngo o tefana jinnaɓe mum kono ɗum fof addanani inde jogade dalilu e neɗɗo sabu masalan kefeero hande so ari e imam o wi omo tuuba jeyaka e sarɗiyeji ene waɗe kono wona e sarɗiyeji tuubde wiyete ko yo looto pour miijeede
ko kellifaɗo meeɗano lootade janaba omo wonde janaba yo looto farilla lotgal ngal iwa rewata hen tan ko o longine ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah kono hay sinno wiyeteno ko Joseph omo joguino ko inde kefeero so heddudima e nden inde hay hunde bonnata e diine haydara wiyeede maw innire Abdoullah walla Mouhammad ɗum ene waɗe somo wela kono hay so heddirima e inde nde o wiyeteno saaha nde woni catholique nde o naati l'islam omo reeni diine o sarɗeji l'islam ɗi nden inde hay hunde ala ko bonnantamo ala ko haali noon inɗe men hammadi ko gadiɗo wiyete noon Samba dewɗo hen saabu neɗɗo inde enen aada men inde ma ganden taw ɗum waɗi wiide hen namde ɗe saari wiide hen sa juutat saabu ma ganden ko woni inde annabi sallallah alih w sallam wi so ɓiɗɗo jibinama ko sunnaji jeegom sunnaji tati ñande o jibina sunnaji tati ñande inde sunnaji ɗi hoto goppe sunna hen fof wonko nafata ñande o jibina sunna gadano annabi sallallah alih w sallam dañi ɓiɗɗo walla sahaba makko dañi o wiyata yo ɓiɗɗo fuke lawƴe e ndiyam hay so lawƴama alcool e clinique aji he yo lawƴe e ndiyam annabi wi so fukaka o rewnaka e ndiyam laaɓɗam so mawni parfo fof o wawi wadde sabunde fof o wawi lootade so heedima e henndu cicceki arate ma hefere ɓe aɗa feeña ɗumen o wiya ko yo fuke so fukama sunna ɗimmo o annabi sallallah alih w sallam wi yo nodde nofiri makko ñaamur wurne e nanuru ndu ɗum renata ko bandaji banda corto e banda muddo reklata ko bandaji ɗi so mawni wiyama ɗum so noddinama e nofiri ñamru ndu ñande o jibina hade dañde balɗe jeeɗiɗi e nofiri nanuru ndu so mawni ɗo wuuroy fof artata koye diine l'islam o wi o windane toɓɓirɗam ko binduɗa e qur'ana fof aya fof wadde ko weeli jumri o waddatno hen walla tamarore ƴakke seeɗa waɗe ɗemgal cukalel ene hokkamo kala ko nani so mawni o reena ɗin sunnaji tati ñande jibina ñande ñalawma saabi sedalaji maliki man aqahno bi shahrin yawma saabi so ñalawma jeeɗiɗo arti sunnaji tati golle sunna gadana o ko annabi sallallah alih w sallam wiya yo fembe so fembama yeƴordu ndu o jibidina ndu itte won dumunna so ndu woni hoore cukalel ittaka so mawni wonata ko ɗayiɗo ndun sukudu itte woni fembe ñande ñalawma jeeɗiɗi oto ɓurɗon no feewi fembe so fembama kanko annabi sallallah alih w sallam o wiya yo suɓane inde deftere o wiya yo jawdi hirse so tawi jinnaɗo ene jogui woni sunnaji tati ɗi e ñande jibinaɗi e ñande inde nde noon innede nde ko baaba o suɓoto inde munemen fof inde suɓana ko ñande inde baaba o kadi somi suɓo sa yi annabi sallllahu alayhi wa sallam ene wiya yo neɗɗo suɓane inde deftere ko inde deftere ne jogii ko nafata joom deftere en mbi qalla ma absarat aynaka za laqabin illa wa ma'nahu in fakkarta fi laqabi ɗum tagi jinnaɗo so jooɗima heewi ko ƴeewde mawnum walla innira miñum walla innira abdoullahi walla mouhammad tawa wonmo faandi innirde e koreji makko joom inde o kadi wonmo innirano on ne wonmo innirano ha yetti joom inde mawɗo o so mouhammadou yetto annabi sallallahu alayhi wa sallam so aboubacry yetto seydina aboubacry sabu ɓe mbi kala inde nde neɗɗo innira mo inniraɗa o sa mawni jikkuji capanɗe jeeɗiɗi gonoji e neɗɗo ɗi ma ƴeftu emo inniraɗa o tawde inde nde ende rewe hayso jikkuji jeeɗiɗi misal tan raɓɓiɗinade koko hiiri kefeero goto ko bonɗo needi o meeɗi sodde gorbi ɗiɗi ko bonɗo needi koye gurdam annabi sallallahu alih w sallam ɗo makka ɗo mo anda o fini subaka goto o noddi koreji makko fof omo soodi gorbi ɗiɗi omo inna ɗi o yeehi luumu tan o soodi gorbi ɗiɗi o addi o wi omo inna ɗi o waɗi ngeloba yimɓe ɓe fof ngari ɓe ñaami haɓe gayni ɓe donki andude ko innata o yalti o wi ko ɗiɗo gorbi ɗiɗi hanki coni moɗo inna ɗi o wi moɗo waɗa sapote l'islam hande o wi baaɗo mi inniri ɗum aboubacry sehil ɓurɗo wonde sehil annabi o ɓe poɓɓanimo o wi baami inniri ɗum oumar ɓurɗo wonde dewɗo heen wonde sehil makko o hankkadi ɓe poɓɓe ande a nanni bi ande a waɗi ko tiiɗi a waɗi sapodde gorbi ɗiɗi heen goto inniri seydina aboubacry bayo inniri seydina oumar nden yimɓe ɓe caktima hefere ɓe hoto makko en arnoɓe inde sakte wuro he kaari lahnas hande soodi gorbi ɗiɗi bayo inniri aboubacry bayo inniri oumar haala ka yettiti annabi sallallahu alayhi wa sallam omo andi seydina oumar so nani ɗum tan yahat to makko o noddi ɓe gila ɓe nanani o wiɓe on nani inde hande wande ɗo goppe hay goto monoto haalen haydara ɓe seydina oumar hay goto haalani haydara ɓe mbi annabi ɗum ko sapoto min ñawdoytu o wi goppe tawde tan ko oumar e aboubacry o inniri goppe kefeero o gorbi ɗi kumi ɗon ko joom gese ɓaawo janngo mum o dawa tan o faye gorbi ɗi o noddi ɓiyi ko o wi jaggu ba o innirno seydina aboubacry ba ɓiɗɗo faye ban fawi heen jappeeje muɗum tan waɗi labangal kanko o faye ba o innirno seydina oumar ba
o turi omo humta tan babba ba nguuri yaatiri caggal wayno pettowo o ngatowo mo ni tan o yaatiri caggal kankone o fay hen ɗimmol babba ba yaatiri caggal tataɓol o faandi tan babba werrimo holsere pettal tan tat e tiinde tan holsere nde ñiɓi babba ba fooɗi koyngal mum addi pettal gongal ngandi yalti o wulli o yani nden o yani koreji makko tawimo ɗon ngandi woni e yuppade ɓe jaggimo dumuna seeɗa tawi o maayi ɓiɗɗo jaggi baya waɗani haydara nanama tan sakti wiya iskey annabi de ko wino yon goppu ko gila ɓe ganda hol ban babba o wi ɓe mbi bamɗi ɗi o innirnoɓe ɓe mbi won hen babba warimo annabi sallallahu alaihi wasallam wi mi wondi son jeehi tawron ko ba innir Umar ba Umar jaɓata yaware koba ƴeftu bay jikkuji Umar ɓe jeehi juste ɓe tawi ko ban warimo ɓe mbi babba ba koreji makko jeeyi ɗum goɗɗo soodiɓe hade mabɓe anduɓe ba wari hefere ɓe jeeɗiɗo gila ɓe annabi anda wi son jeehi baw innir Umar ba ko ban warimo sabu mo innir babba ba ƴefte jikkuji tokara muɗum jaɓata yaware ɗum noon inde ne foori innirede noon hammadi jaaha ha ɓooya mbiya a natti wiyede noon ya wiye Samba ko woni haqiqa ko yo yimɓe mbatti widema Samba tan ɗum woni haqiqa wasa wadde sippiro wasa wiyede a salaki haydara aɗa wiyete noon Samba a natti yidde Samba heddiɓe ko julɗo wadde sehil kefeero en kaali nane enɗameje ɗe cehilagu ngu noon yo wonɗo haaji ɗo l'islam hanni ɗo sabu julɗo jotodiral mum e kefeero wonɗo l'islam hanni wonɗo l'islam hanni l'islam ɗo hanni ɗo ko ɗon tan anne kaɗnata bande o e enɗam ma ko woni enɗam fof nde wonde islam wonɗo dotti yo haadde musidɗo ma mo jiiduɗa musidɗo ma no feewi so are galle ma wonko ndenduɗon kono wonko l'islam harmi yon ndendu aɗa wawi wiide mo hande bisimilla tawi kam ɗo ko tawɗa ɗo fof enen ndendi hakkude musidgagu meɗen kono so lelde yonti kay joom suudu ma o l'islam wiyani yon ndendu cehilagu yetto yafi toon ɗum noon kefeero e julɗo ne cehilagu ngu yo wonɗo haaɗi kono maslaha alay sago mbaddon maslaha yo wonɗo haaɗi noon to banggue janayse min namdama ɗum rawane français conférence fof mo min mbaɗno ɓe gaddi ngal ɗo namdal yaade janayse kefeero walla kumal muɗum julɗo ene haɗa nadde église so tawi o mayrama a ɗacci haɓe garti janayse jaaha galle makko sa yettima an andi no mbiyata hoto wi kam yo Allah yurmomo yaafomo sabu ko mustahil ɗo ko mustahil ñawra ñagonomo yo Allah yurmomo yaafo sabu Allah wi ko yafata ko kefeero ɗum noon mataw mi anda mbiyata ko siggil ndigale kam mi anda ko firi siggil ndigale o wima siggil sa wallu jaaha lawol ma ha siggil ndigale ala ko firi kono no mbiyeten ni kam yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnoma aljanna ɗum ko hoto tawe hen aɗa wawi wide noon siggil ndigale jaaha haajuma hoto ya église kadi kumal mabɓe kay julɗo ne haɗa nadde église hono no kefeero harmire kefeero nadde jumani julɗo kadi noon harmire mum nadde église aɗa wawi duwnoyade jomum noon duwaw kadi kaɗɗo ɗo jaaɓi ɗum woni ɗum namdal gongal ngal biiɗo jamma leylatul qadri e lasli jinne jinne ne ɗeɓi nandude e neɗɗo kadi fof ɗo neɗɗo yalti ɗo ɗon tan yalti jinneji ne mbaɗi julɓe ne mbaɗi waliyaɓe ne mbaɗi bandiji no men ni ne mbaɗi saysayeɓe cheyɗane mabɓe woni say no mbirata neɗɗo bandi ni seyɗane woni bandi jinne kono eɓe mbaɗi ceermen Cheikh Tidiane ne jogui almuɓe jinneji won seeren ɓe goodi ha hande jinneji ne gaddana ɗumen hada e jamma no gardeten juurade gadda hadayuji ni jinneji e yimɓe goɗɗodirani wa amma tafsil muɗum noon ko haalete joni e radio ji ko yiide ɗum haaldude mum ɗum ene ɗeɓi sattude seeɗa wadde tafsil muɗum kono jinne jogui ko ñawore neɗɗo sabu jinne ne hasbe no neɗɗo hasbirte ni jinne ne wona wali ne wona gando ne wona moƴƴo ne wona say kamɓe yimɓe gondi ɓe goɗɗodirani lorroɓe mabɓe ɓen goni cheyɗaneji hono no waɗoɓe men agressé ni tan ne jahani mbaroya yimɓe ne toñoya ne kela galle janen eɓe jogui hono ɓen kono ɓe mbaɗi waliyaɓe ɓe mbaɗi moƴƴuɓe ceerno Cheikh Tidiane ne jogui almuɓe jinne won ɓurnuɓe ɗon ni e jinne haqiqa muɗum wa amma noon nadde nder tafsil o min kam mi meeɗa yiide jinne mi yiiɗa yiide jinne wa amma jamma leylatul qadri pour wiyede ko jamma aljuma jamma leylatul qadri ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam nde wonde Allah ne fodani leñol makko nadde aljanna te aljanna Allah wi yeeyat aljanna e barke ɗum ɗo Allah wi yeeyat hay goto o hokkata barke so bamma so ceerno ma a liggot tan ha mbarña ɓernde mum ɓuuɓa duwanoma jinnaɗo ma so duwani mama yaadani aɗa ɓuubni ɓernde mum Allah jaɓata on duwaw ɗum taki yimɓe ɗiɗo so goni e galle o ɓuri teddinde baaba o ɓuri nafde ɓuri tampande baaba o baaba o ala e makko haaju kono baaba o ɓuri yidde o ɓuri duwanade ɓurɗo teddinde mo so baaba o yeehi on nawata barke baaba o nde Allah ne nunɗi kañum tottata neɗɗo ko jeeya
kaddul yamini arbul jabin Allah wi yebota ko ɗum kaddul yamin woni newre ko tottuɗa arbul jabin woni warñede ɗum Allah wi yebota ko ɗum ceerno ne kay almuɓe so goni ɗon o ɓuri toppitade ceerno ɓuri liggade ɓuri jaɓande ceerno o ceerno ala e makko haaju o almudo ceerno ne yiɗimo ne horsinimo ne duwanomo ñande fof ceerno o so yeehi barke o ko liggiɗo heɓata jinnaɓe ɓene ko noon ɗum noon jamma leylatul qadri Allah wi yeyata aljanna annabi sallallah alih w sallam noon wimo yaara joomam tawda yeyata aljanna leñolam ngol mbiɗa kamɓe fof a fodani kam maɓe naata aljanna te annabi nuhu leƴƴi mumen jiya gurɗo duuɓi ujunere duuɓi temedde jeeɗiɗi ne liggo jamma e ñalawma leñolam ngol gurdam mumen fof ko hakkude capanɗe jeegom e capanɗe jeeɗiɗi sabu annabi sallallah alih w sallam yaari ko duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi tati sahabaɓe makko heewɓe jettaki jeeɗiɗi hakkude jeeɗiɗi ɗo ɗum taki ɓe mbi ngol oɗo sappo ko danger e leñol ngol leñol annabi sallallah alih w sallam ɓennude heen capanɗe jeeɗiɗi ne sadi heewɓe ko ɗo jahata so joomum ɓenni capanɗe jeeɗiɗi noon ne heewi yettoyade jeetati ɗum noon o wi ɗum ne famɗi mbele eɓe mbawi liggade keɓe daña coggu galle aljanna Allah wi ko namdal kalɗa kono ma won maslaha mbaɗanmi on ɗum woni jamma leylatul qadri Allah hokkimo wimami hokke jamma hayrun min alfi shahrin jamma gooto so leñol ma kala kawruɗo heen rewi heen Allah juuli hay so darɗe ɗiɗi mami hokkumo baraji dewɗo Allah lebbi ujunere ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi jeegom ene fawi balɗe ɗum woni promotion mo Allah hokki annabi sallallahu alayhi wa sallam sa rewi on jamma gooto jamma leylatul qadri a hawri heen daña hayrun min alfi shahrin ɓuri dewal Allah lebbi ujunere ɗum noon annabi sallallahu alayhi wa sallam Allah hokkimo on jamma woni wiyoɓe jamma o koye nder korka o woni annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbi annabi sallallahu alayhi wa sallam jamma o ɓuri tengtude koye nder lewru korka sabu ko kewi e lewru korka ko ala e lebbi heeɗo kewi sabu qur'ana jippi koye korka defte ɗe fof jippi koye korka suhufi moussa annabi ibrahim jippi koye korka zabour nde dawuda jippi koye korka linjil nde moussa jippi koye tawreta nde moussa jippi koye korka linjil nde isa jippi koye korka yawmu badri woni koye korka jamma leylatul qadri qur'ana jippi koye korka jamma leylatul qadri ene fotta koye korka woni holɗo woni noon ɗo jaaɗa fof koko luura ala ɗo fotta won ɓurɓe hawrude ɓe kadi wiyeede ko jamma nogas e jeegom ne jofi jeeɗiɗi ɓe nangi koye inna anzalnahu fi leylatul qadri wa ma adraka ma leylatul qadri ceerno abdoullah leylatul qadri mo sikki are simore ko laabi tati inna anzalnahu fi leylatul qadri wa ma adraka leylatul qadri laabi tati leylatul qadri sa jaggi karfeji muɗum ko jeenayi laam gadano e jubriya e laam ɗimmo o e ta woni leylatu e allif e laam e qaaf e deel e ara leylatul qadri karfe jeenayi laabi tati no foti nogas jeegom on jamma woni jamma leylatul qadri ɗo ɓe nangi ɗum inna anzalna fi leylatul qadri wa ma adraka ma leylatul qadri hayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hi o kadi tuggude inna anzalnahu e hi ko karfeje kadi nogas jeegom hi ɗon woni jamma leylatul qadri ɗo nanguɓe jamma nogas jeegom ko ɗo nangi wiyama ɗo ɓuri fottede jamma leylatul qadri fawade hadis annabi kadi o wi jamma leylatul qadri so ɗon ƴeewa ɗum ƴeewe ɗum e sappo battando o kadi ƴeewe ɗum e tooli 12 nogas tati nogas joyi nogas jeeɗiɗi ñande hen kadi wolde badri wanno wiyama ko ñalam mawɗo ɗum taki jamma leylatul qadri kam ɓuri soynede ko ñande nogas e jeegom sikki ala noon koye lewru korka won wiiɓe ene egga kadi ene wona ɗo hikka wona ɗo mo wuuri won wiiɓe kadi won jagguɓe kadi sa yeehi e nder defte ñalawma fof mo lewru korka dari wiya goo eɓe mbawi hokkudema jamma leylatul qadri holnde wonata e balɗe jeeɗiɗi ɗe so altine dari ɓe mbima ko nogas e goo so lewru woni aset ɓe mbima ko nogas e jeegom so woni alat noon tan kadi won yaaruɓe noon ala kulli haalin e ɗum luura jortiɗen ɗum noon koye jamma leylatul qadri koye nder lewru korka battano kono ɓuri sellude ko ganda gooto ñande jamma leylatul qadri o arti juma gueeƴe almuɓe ɓe ngari mbimo ceerno hande de ko jamma leylatul qadri e minen berta juma o mataw jehen toon nde woyen Allah hande ko jamma leylatul qadri ko nogas jeegom o daari ɓe o wiɓe onon jeehe nahnu kullu leylatul qadri endana
o wi minen jamma fof ko jamma leylatul qadri amen komin ndewatno Allah ko ɗum tan min ndewata Allah ɗum noon onon ɗanotonoɓe ko wona jamma leylatul qadri mo ɗanata ko wona jamma leylatul qadri on kay jamma leylatul qadri fof ko jamma mum baɗo no am noon walla baɗo no miyama meeli mo ganduɗa ko jamma leylatul qadri profitto yo waɗ feere profitto tan jamma leylatul qadri beele ne daña kono ceerno wi ko min nahnu kullu leylatul qadri endana jamma fof ko jamma ɗo amen min ɗanoto hen tan ko waktu goto walla waktuji ɗiɗi ko heddi ko fof min ummo min ndewa Allah ɗum noon wama tawfiqi illa billah ɗum ɗo wonno namde ɗe jamma leylatul qadri en jiiloto tan yo Allah hokki en hawrude hen so debbo yalti julde o yoɓata julde nde omo yoɓa korka sa yiɗi raɓɓiɗinade mbiya ko Allah tagi tagore nde tan omo waɗa no weldimo fof o rewne ɗemgal annabi ala ko neɗɗo wawi hen saaha yimɓeɓe namdo mbiya holko taki so tawi yimɓe jiidi yumma e baaba maayi debbo e gorko o ɗacci kamɓe jiidi yumma e baaba omo ɗacci million ŋaji 3 wiye seeren ɓe ngara totta gorko o bandiraɗo gorko o million ŋaji 2 totta bandiraɗo debbo o million hol sababu holko ceerno jabotoɗo sababu ko Allah jeeyi en tan kañum feccirini a wawa hokkude en sababu jiiɗo yumma e baaba o nawa million ŋaji 2 o ma nawa million ko noon Allah ñaawiri sa tawline kaɗa tawla tan ko wayno ɗum ɗone ko noon fi layru ganden ɗo ummi baba adama e yumma hawwa nde ɓe goni to aljanna waɗi Allah wiide inna kayda kunna azim iblis tawiɓe toon yiɗi yaltindeɓe Allah wiɓe kula minha haysu si'tuma wala taqraba hadihi shajara Allah wiɓe kala ko woni aljanna ñaame so wona ngel ɗo lekkel ngel ɗo gotel jibril wi Allah wi on gokkiɗo lekki ko heddi fof ñaame te aljanna ne heewi ɓesnoje lekki ki wiya ko hinɗa ko puddi lekki puddi Allah wi so wona ki ko heddi fof ñaame iblis ko saay kamne ala ɗo yahata o tawiɓe toon o yiɗi yaltindeɓe o ari e baba adama ene ñaama ɓesnoje o wi ɗum an meɗe ki lekki baba adama wi mok ki lekki Allah wi ko to memki o wi ebo mem baba adama muk o arti janggo o wi ebo ki noon ay kiki jiyata sa memaniki tan a yaltat sa memiki a yaltata baba adama wi mi memata hawa andi o ronkani adama o fayto yumma hawwa o wi an meme ki lekki haalan joom galle ma memone ki lekki yumma hawwa wi ala o wi ebo meme ki sa memiki tan ga casoto noon jaltata yumma hawwa wi ha o wi yaata joom galle ma waɗ feere memon yumma hawwa fayto baba adama ɗayi ha yewtere weli tan ɓe ɓalli lekki tan o wi adama aɗa anno mbatten o wi memene ngel kel lekkel adama wi kaka ngaɗo Allah wi en goppo o wi kono won sirru wone makki waɗ feere memen tan hankadi on o rewi hen ha adama ɓooyi wi tan so wona an min de memata ayi fuɗɗima jarribede yumma hawwa itti hen beremre fi ɗiɗi werri ngola beremre fole hunuko wimo ande nda ala ko bonnata beremre fel gotel o wiya gotel de kam o ƴefti gotel ngel kanko adama yumma hawwa ɗo werre hunuko ɗo ndeke ƴakki fuɗɗima modde kanko baba adama o werre hunuko o fuɗɗi ƴakkude tan jibrilu jaggi ɗo e goddol makko yumma hawwa tawi wonko ɓenni hen seeɗa baba adama kanko jibril jaggi ɗo e goddol makko o wukkiti ɗum woni hulɓuma gorko ko ɓennuno nder reedu hawwa ko ɗum woni fiilayru ɗum tagi debbo gorko fiilota ko debbo fiiloto fiilayru ko ɗo yalti de yumma hawwa noon yi fiilayru julde yonti yumma hawwa wi joni noon adama ƴiƴam nane am mi juulata walla o wi ala ɗum kay ko Allah ma namdaɗen Allah subhanahu wa taala Allah wi hoto juul te so waktu ɓenni hoto yoɓ ha nde o laaɓi fof julde adi arde nde o fiili nde waktu yoni o wi beele o juulat adama namdi Allah Allah wi hoto juulte hoto yoɓ Allah wurniɓe ha korka ari baba adama saɗani namdade Allah wi tawde a wiyanoma hata juul hata yoɓ hoto hor hoto yoɓ Allah wi ala yo hor so korka ma yi yo yoɓ hanma namdade so yo horte so korka ma yi yo yoɓ adama wi mi tubanima an jeyi no belloɗa fof ɓe mbi ko ɗum ɗo waɗi debbo so yalti julde yo juulata te yoɓata korka noon o horata kono so ɓenni o yoɓat kono ko ɓuri raɓɓinde ko Allah jeeyi en tan tagiri ni debbo tagiri ni gorko ɗum ɗo woni haqiqa iblis noon ne heewi doole yalla dandu en bone iblis mo sikki namde ɗe ko niwanode ɗe gasi geɗe tati tan timminiren ɗe juulen mbatten haqqillaji joni geɗe tati pour iblis doole mum ɗe o liɓe adama o ronkeni adama o rewe hawwa o heɓi hawwa heɓi adama ɗum taki anduɓe fof feere debbo ɓe ɓuri hulde hay feere iblis ronkani adama ay o heɓi hawwa heɓi adama ɗum taki Allah wi inna kayda kunna adim iblis peeje mumen e mawni timmitiran geɗe tati iblis en nananmo en jiyanimo o jogii ko sukaaɓe makko won noon yiyoɓe mo
goto e jiyaɓe Allah waliyu waɗi saha goto omo yalta tan ha hawri iblis ene yalta tan pelɓodiri o jawli ɗum o wi kuɗaɗo hoto paaɗa iblis dari darimo wi min de aɗa andi kam mere yaltinta kam min kala ne min jiiɗa moɗe min kam o ceerno wi min kam moɗa andi ko bonande mawde jaata iblis wimo min noon mi haalanma hawrude am weeɓani saabu min ko gueɗe tati jaltantumi ko heddi ko fof ko sukaɓam nelanmi bonande fof wonde aduna jaranta kam yaltude sukaɓam bonnoyi gueɗe tati noon kala nde puɗɗi wadde ko min yahata mi bonna ha fewtata ceerno wi aɗa wawi haalande ɗen gueɗe tati jaltinoje mo wi moɗo wawi iblis wimo gueɗe tati yaltintami hen gueɗal gorko kellifaɗo yewda e debbo kellifaɗo mo wona joom suudu mum o wi ɗum mi ɗaccata gorko kellifaɗo timmuɗo tan sen jiiɗi enen tawde ceerno ɓuuri timmude to men mbiyen biyeteɗo ko ceerno iblis wi so woni goo mi tawiɓe toon adan ɓe ñippat guite kamɓe ɗiɗo fof o wi ɗimmol ngol soɓe ngari somi ari ɓe ɗimmiti mi uñta koyeɗe seeɗa ɓe mbatta dardinde o wi so ɓooyi wooda goto maɓɓe fof ko miiji o wi soɓe goppani tan mi waɗa ko boni mi bonna manggu mawɗo o mi bonna ceernago ceerno o mi yaha lawolak te o wi soɓe mbaddi gotol ɓe gonta seera ɗum taki Allah harmini no poɗɗa fof geɗe ɗiɗi ka jeeya heen fof hoto jaɓ weydude e majje debbo janano e kaalis mo a jeeya nde kutortoɗa nde a tinata nimsa annabi tengtini ɗum o wi ɗum ɗo tan yaltintami gorko timmuɗo mi haalani kay gorko bolle puyɗi ɗum kay ko sukaɓam tan nelanmi ala ko gorko jeereɗo ha wiye yettima Allah so woppani weydude e rewɓe tan mi waɗa ko boni mi bonna mo mi arti mi waɗa mo deggarat hotello o wi ɗum mi woppitta hen ɓiyam sukaɓam o wimo hol gueɗal ɗimmal o wi gueɗal ɗimmal debbo darone dukday joom galle mum dewgal daguigal o wi so ala hen jaaɗo woppi tan mi heñoto mi ara mi rewa kalɗo konngol fof mi naata e muya ay ko wima ko wi to goɗɗum o wi mi rewa ha ceergal yana so ceergal yani mi rewa ha haram yana so haram yani mi rutto mi yindiraɓe mbatta wofdude o wi ɗum kadi ko min arata mi lomtinta o wi debbo desaɗo dewgal cellungal e gorko soɓe ndugda tan yo won hen jawɗo yaade woppa soɓe goppani tan ko min arata mi rewa tan kalɗo fof mi wiya ay ko wima ko haala ko ɓuuri tan ha bone waɗa o wi tata ɓiwal ko batu jooɗo neɗɗo jandila hen jaarowo e duuɓi 60 o wi on ɗo jooɗi fof tawata ko kaw mum enen hen ɓiɓɓe baɗum enen hen ɓiɓɓe mum enen hen sa jandili ɗum o wi ma batu ngu fusa mi naatoya e ɓerɗe ɓesgu ngu on jii kaari jandili kaw mon ñande ne batu pongu ni jandili bam mon o wi war hoore mawɗo bonandeji mawɗi joftoguji mawɗi mbaɗa tawa ko min golli ɗum o wi ɗe gueɗe tati yaltintam kanko iblis yo Allah damde ene boni iblis yo Allah hokki en tawfiq yo Allah hokki en tawdo samuri on jaalama mboyanaɓe mi weltima yo Allah teddi noon hande garanmi mi heewi noddede conférence uji mi ƴefta o tan mi ara nelɗon ko hoolaɓe moɗon seerenɓe moɗon joom guure moɗon nooɓe moɗon ceerno Mouhtar Ly e ceerno Abdoullah cuɓiɗon joom guure mon anduɓe moɗon mbiɗon yo garan Ahmad Tidiane tan musidɗo moɗon te ɗum ɗo tan minen min guurani sa teddinirama ko teddinma tan ar ɗum ɗo tan min guurani hay sinno ne jaranimi nangude taxi mi ara mi wewta noon ko jiɗɗon ko yo Allah teddino noon almuɓe onen wuuro ngo mi weltima no fewi seydi Diallo hawrude e maɗo assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum noon mbaɗen duwaw caftoɗen ceerno on jarama haydara ceerno hokki duwaw tawɗo jantine